ay be do suka be mo wi hakki no gas nan kiben be en way tawon no gas goddo mo gini taw yiya gonga kal ko jiida non en wadi hal finaabe adan ngam no wadi service 10 en wadi police en wadi gendarme ala en wadi douane ko service 10 non ko ben kete bangé labal gonga be don kalfina kal ko faate labal ben totta joni non min ko min sukaabe wuro haade arti haye labal adan kam ko mbayno den dewento dew podden rewdo do kambe hitnaabe labal be ngarene mabbe mam windu bi leter holli debbe wonde mayo men go hande ne wonde ene tufni ko eden yidi labal dum non en dewni e juri mabbe holla be ballirten ha mayo men go lab ko so be ngari be janti e men be dokken fere holno mbade hen ha be ballen mayo go lab bayon hizze o do refi no bi mani ko non lab mayo go labay maladi o koy maye won te rutti to ko yimbe arobe maye be gonga no wadde no biida ni sum ummimo do mam yaata mat wala joni alhamdulillah rabbil alamin baade ngida ma windu lettre mbada demande njaha to sarwi dijen mbele ebe ngara be mbaaw tawtureede nyalawma labalo dum don kam min jonguro ko mbiyer ko je suis partant sabu dum arandi so be ngari be mbaawa yantuni men be kollen holno hunde labbinirte ada neddar rew yeri ada jewa labal ha keba en goddum ko parce que dum do labal dum wana non tan kambe be ngandi neddo sa yidi labbinde hunde holno jaarata en holno salbeni bendrabe kadi e jarnade oyo jarnade monikala dabbo gorko sukay mawdo ando ko sersesal dawrana oy hande ko sersesal sen bi sersesal kalene pular woni pitte dande mayo go dum don non ko hunde mojjere oy dum don non ko hunde mojjere kadi mi yida o yo yida dum wayre wuro go saha saha fo yo dum wat oy saha saha fo yo dum wat pular ene yi senare woni yi mochana oy pular de yoko senare woni yum ko cellal oron gandi hol rafiji penji do ko woni wayno biller jose addi dum ko wasde labde addi dum ko wasde labde dande mayngo ene tulwi oy dande mayngo ene tulwi dum nangi ndiyam dam oy ko dum don nangi ndiyam dam kala sukabe lotibe hen kala sukabe lotibe hen ngare o don ngare nyaw biitede biller jose dum tagi non o wi dum tagi non de sas famo e bajjon goho ngare am o wi de sas famo e bajjon goho de ngare makko kala nimi halaka kala nimo halaka bi mi jonde ala o wi dum non jonde ala min yaaya min jokkundiri o wi kanko yaaya be jokkundiri min jokkundire service 10 be jokkundire service 10 bebna ni min golle de bebna ni be golle de woni set setal hande o wada woni set setal biyen dum e pular pitte wada o wi dum non wada dum non onon fof o wi dum non onon fof odon biye Allah jaarama on jaarama odon biye Allah jaarama on jaarama servi 10 en ben Allah jaarama be jaarama o wi servi 10 ne biye Allah jaarama jaarama ko dum tan wonno mujiba noddango mo noddumi on dongo o wi ko dum tan wonno sababu ko noddiron do wiide Allah jaarama on jaarama woni golle de golludon de wala dum non mi salmini on onon fof o wi dum non dokke bo kelle salmini on